bonira e toppa na fayme ben bay ko tonna ko ta qur'ana jange e toppa na fayme ben be jokka enna hara ni be yurmina bay hari bangin tako wona yima ama be wada tano do hollu gole wonde ma si be ari nyande sappo be tanala rowani be andi na nyande mo sappo wona go rowani hitande ko nyande go wolete kono si be ari sappo be yuro diri be yurmini no woni ko woni kono hari bangin tako on suma joni non Allah ne wona ni e gide muri e yasi kandima ka woni katawa ta heda wayi fibade ko falana yewta fetino lanni joni non ko no system mabbe no heddi ko andara ta ko hokko jokkata ko dela do e ben gure mum ya ta sunna dini welto da be welti ke sunna da be sunike ka ko ay de de do jokkata welto da weltare mabbe sunna da sunare mabbe ara yo on tigi watta ni la holana bay Allah tani on e ma do den tumbonirde den jurondirde ko do wadi kambe kadi be defay be nyama ani ko welo welo wonki e bangne go fi wonno bay ayetti anna wonno ko lene laado e alqur'ana e bengure makka den ko wadi ko be faatoto e bangina ne wonde may be faataade be ajri en diji dili be ajri en deftere ada den e bengure makka den indi tare ko fi ko mosde kalay abi taqalay kitab allah wa itrafi ahla bayti be ahlu bayti o tabe fi mo alqur'an ko di do di be ajri ajri en ahlu bayti kadi Qur'ana golli tirga e sunna ne lambe Muhammad sallallahu alaihi wa sallam kono yesu gongol be dundo kadi be junniti be wayniti be ni ko kita barna ko sunnati ala tali ba ko an da de dara e sendi dira hakku de fonye e fonye cholli ara yi bidi ji banoma ne kono bay alquran